doit suivede. Min la wajibinde ɓiɗɗo am minna oɗo ko modèle joni Paté Moloko. Mi wata nde neɗɗo o ko modèle joni suive o, on mari ɗumaji labaɗi. Min lan fala wagol a Paté Moloko, mi rewata. Ɓiɗɗo am si wi o yima, o wi lan ko Paté Moloko fala artude, mi bebinaymo ha o bebi de. Ko mi yittu woli. Famille am goto si wi kañum yima ko Paté Moloko fala jokkude trace makko no yimita no mi suufinaymo ha o suufi de. Ɗum mi tonga ɗum mi hirsu tellement que fi makko mi wallini. Par na ko duwa jokkede. Kala neɗɗo mo feewa, on jibinay ɓenni ni, danke ɓiɓɓe mum ɓen. Kala mo tawɗo no jento musique Paté Moloko, ɓiɗɗo ma suufi mo ha o suufi de. Beppi mo han tum makko mo modda. Ɓiɗɗo ma on, yo jento takana Zion di yo jentade ma oɗo Paté Moloko. Yo jento yo singlet on. Di yo yawde yo jento Paté Moloko am. Min haalani on ɗum. Hakkunde Allah tagruɗo lan on. Min jentoto musique ji ɗin fof, kono musique Paté Moloko ɗo suwitiide ɗum fenanta on la famille. Ko mi yehi kon min mi jenti musique ji Paté Moloko. Kanko e Mariama Keso. O to Paté ko honno mi gerdata. Siɗa ka yaasi rewɓe no faara ma, rewɓe no buusa ma. Ki kala. Non, Paté Moloko vraiment a décevé yimɓe a gonga ni wola wala yaasi. De mawɗon, mawɗon, ɗum anndi, mawɗon hersini, mawɗon hersini, mi ndaari mawɗon ha min, est-ce que ara ɓe no ɓorni? Really, frère. Billahi, mi ndaari ɓe itoni lam, vrai. Yuttu, on ti ma ɗo, min gay, on ti hutike Paté Moloko, billahi, hakkunde Allah. Mi ay sonji on ti e jogiti, kono mi effaci fof. Min si baabe nga ndaari ki woli ko Paté Moloko woli, mi waray ɓe, ko min tigi wonta sabu ɓen. Ɗum woltaake, ɗum goɗɗo fijirta ɗum, ɗum goɗɗo haalta ɗin haalaji. Awa, a Dumbuya no, a Dumbuya no darji, ha? Min mi hutike Paté Moloko, billahi, hakkunde Allah. A Dumbuya no barki. Ko, ene, ɓe haray ko hikka go'o fuɗɗi ñaamgol mbuuɗi lanɗo. Haray ko hikka go'o fuɗɗi. Haray ko ɗum dépassé ɓe, ko ɗum juuɗe. Gila Bintalali okka ɗo, gila nena Bintalali okka ɗo, cuurun e oto. La hawla wala quwwata illa billahi. Artiste Guinée on fof wayi hibba ɗo, wasi ñannaji hibba man yantewu. Fof jawɗi, fof feeti. Nan musique maɓɓe. Fof wayi feeti non. Hiɓe inna, hiɓe inna. Général Mamadi Doumbouya, a waɗani en tarawuje, a waɗani en ponji, mi jellini. Ene, ɓe mawɓe, ɓe jaray woni ka ɓe yimay woni, koni ko jamdi. Vieux père, qu'est-ce qu'il y a? Ko ɗum waɗi babe? Ko ɗum waɗi? Ko mbuuɗi faalaɗo mi wanna on cagnotte 1 euro, 2 euro mi waɗana on yeru ko min mari ko ngawo moyen ɓuttinana yimɓe. Hi? Paare hoyɗinde ko maya du. Bila hersiniɓe e makko ɓe, ɓe nguli makko, fuu hersini min mande wootere. Fop, fop. Wani yo danko ɓe ngure mum nden. Wuura dignement. Ko ɓe jooɗi ɗo. Général Mamadi Doumbouya gollani en Lagine. Général Mamadi waɗani men ponji. Général Mamadi waɗani men tarawuji e yimɓe iye. E la famille. Ko musique, oɗo kadi musique ko honto e laabi o iwri. Oɗo musique. O musique say laabi o, ko inspiration makko ko Mamoun iwi. Ka ñaaki ɗin. O musique ɗo, say laabi juuti wo, o, jawo si ɗano Paté Moloko Mamoun, ha. O ko ɗon ko Mariama Touré inspiré Paté Moloko e musique. Mariama Touré goto. Ko windi o testare jonni Paté Moloko, ha. O ɗo na laabi iwri ka, sikka. O musique ɗo na nder laabi o iwri. O inspiration ɗo mi anda sa mara ka pale Mamadi Doumbouya ko ton o inspiration iwri. O mawɗo no jooɗo no haalna men fii laawoyi. No haalna